ɗo. Goɗɗo amen, laamoɗo jahannama. Kono mi wolanta ma, ko fii ngootinaaku ɓeyti. Ɗum noon fof mi faami ko wolɗa ko explication ma fof. Jooni noon, nen Penda ley to, ɓe mari donga yawnga Conakry. Mi naɓoranta ɓen. Ah, accu fi Allah ma. Andi ko hoɗo ngo ɗo fof kan wolori. Mi naɓoranta nen Penda ley. Nen Penda min ɗo a tala cekke waɗugol ɗuma. Mi naɓoranta ɓe. Billahi mi naɓoranta. Na hande diskutude wo kuma a ƴawne lambere men. Mi naɓan ɗum majji je. Waɗa ko ɓe wonno. Kono goreɓe, a wata la ha nguɗu misal o, mais ko wata ko mi firde min no mi watta. Mi naɓoranta nen Penda. Mi naɓoranta few. Ko andi ko ni goy. Ni billa walla a walla goɗɗo gite mo ɓura ma yiɗde. Few. Won ɓay goɗɗo mum fof ko an hollori ɗo chauffeur jo. Andi ko ɗum nen Penda waɗi mi. Min mi humpaka koy kadi. Mi humpaka. Awa ko ɗum ɗon tafata, mi naɓoranta ɓe awa. Tafata ɗum kadi. Mi naɓoranta. C'est bon, may, fi Allah, may. Naɓoranɓe. May, andi ko enen ɗi woɗi wonti, c'est bon, may. Naɓoranɓe. Non, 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 min mi alaaji. Ɗiɗo. Abana. Abana. O ɓe sanda ko an soyi mo? Eh, ko min soyi mo. Sukuru nga renda ɗum ka hoore ɗum. Ok. Ono, ça va? Eh, ça va. Eh. Ɓeyngu yam? Ça va, ça va. Mi andi dimanche on no welirde ma. Wallahi, woti ɗo hande. Moƴƴi. Moƴƴi. Eh. Waɗu Lipton on? Non, c'est bon pour le moment. Eh, min ka. Mi faala yo yewte seeɗa. Oh. C'est par rapport au fait ko waɗi kon dans ces derniers jours ka suudu ɗo. Ok. E kono mi faala wolde. Hannde, hannde, c'est vrai, Jaaja o yiltike ka fulawa. E ko watti e ɗum, Aliou, ton fiancé, o alaa ɗo, kan kadi o howti. Je voudrais dire ceci. Ko ya concentre e jannde ma nden, étude ji ma ɗin, annda ko ɗum addu ma ɗo. Parce que Conakry, ko yimɓe ɗiɗo woni Conakry. Arɗo Conakry e naatuɗo Conakry, e mo Conakry naatta e mum. Arɗo Conakry on, e kanko, ko addi mo kon, ko ɗum o jokkata, ko ɗum o waɗata. Comme no ari Conakry, ɗaɓɓere ko ari kon o watta. Naatuɗo Conakry, ko neɗɗo mo araani Conakry haa hannde, yiɗi ko woowaa iwde. Ko ɗum tun weli foti on o jokkata. Mo Conakry noon naati e mum kadi, ko salinooɗo waɗde ko duwaa waɗde kon, haa jooni woni laawike, hara woni law laawi o. On ɗon Conakry naati e mum. Donc, mi waawataama yewtude yewtereeji goo, mi waawataama wolande haalaali goo, ko maa ɓurtana mi on seeɗa juste mise en garde, mi waɗa ma kadi rappel. Ok, nden mi nani ko mbiɗon kon, expliquer mi, mi continue avec tête tranquille. Vraiment mi nani, merci beaucoup. Mi weltike moƴƴa. Oh. Merci, han. Ok. Ko arde ɗo ka café on ɗo. Ɗo ɗo, noir on. Eh, si ɓuri ɗo. Awa, yo. Kon kon. Kon kon. On ɓe. Nala ko ƴamtu. Wawi fi ayni. Ɓandu no ɓotti ƴamtu nala e men ƴamtu. Awa. Ɓarɓe ɓe jam. Ɓe jam. Ko ɓe jam alhamdulillah. Si jooɗaaki. Oh, si jooɗi jooɗɗen ɗo. Eh. Oh. Ala ɗum ɗa. Jam. Oh. Wawi fi ga. Eh, mi yalla may jam. Jam tun. Way, sina miɗo weltani on fof. Eh. Fuu ɗum paykun. Min, ɗo weltani on ko foti wona seeɗa. Awa, paykun kun jaka, wonde min fotti ɗo. Jaka o arti. O arti. O wiya on dégagé mo le toon few. Eh, min ko an kon. Ɗum na ko ñawlinte non. On ɗon on ko neene gooto an woni ɗo. Ko mi wi mo, mi yahu mi lamndaaki gooto e maɓɓe. Mi dari haa o mooɓi o yalti. Pellet, alana tagaaɗo. Ko min juli stafi ɗon o. Awa, ko billahi. Ɗum ɗo, mi yi'u mo tun koye mi ngalɗi. Ko mooɓi? Ɗum noon kun paykun, kun nanni feetude. Kono kam jooni haalaaji ɗi o haalanta lan ɗum ko Allah lan ɗon tun anndi. Mi wayraano Aliou ko non wayri few. Ko onon accani. So on accii suutere won on ɗon yawike mo. Ko onon ke koɓude hunnduko makko ko haa ko sira ƴiƴam. Haray ko onon mi feli. Min mi alaa dartaade tun paykun. Ɓaa mi anndaa jooni ko watti ñaamo. Aliou haa hannde mi anndiraa mo boniri ni. Ko watti ñaamude o ko watti. Mi anndaa mo waasi. So on yemmi on, on nanngi mo, ɓaa Allah walli ko yummiraaɓe. Gollen mo kala ko faaleɗen. Wonaa ko yo njalan mo ɗum ɗo. Mi jalantaa mo. Ko ɗum so mi wii werde makko alaa ɗon, saɗi makko alaa ɗon, tooni makko alaa ɗon. Mi dari haa o muuɗi. Yo holkanno ko ƴuuri toon. Ɓay Allah walli enen koye yummiraaɓe, ɓe waɗi en si Allahu lanɗo jaɓi, si kamɓe sagata ɓen, si ɓe nanngi en, ɓe sukkude ɓe hunnane en. Si on nanngi mo, si woni on, onon ɗiɗo on mbaɗondiri, wonaa ko yo on accan mo. To njalan mo ɗum hannde, to njalan mo ɗum janngo. Si Allah jaɓi. Ene jiwo mawɗum ko himo e jam. Ah, himo e jam. Awa, hiɗon humpondira. Ɓe humpondiri ñande o, o nodda e lan. Awa. Miñan mon kadi, ɓangaani feru, mo wakkili. Paykun kun no kelɗi haa. On ko golle makko ɗen no teddungal kam fii makko bayaagal. O somataa, o haaɓataa. Ñande wo ñande on hino neldi lan, ñande wo ñande. Awa. Ɗum paykun somataa, haaɓataa. Awa, golle yawre makko jaaraama. Ko Allah tun yoɓata on. Mo teddini mawɗo goɗɗo. No wayi o so teddini mawɗo ɗo. Ɗum ɗo ko needi ndin holli ɗum ɗon. Sinaa ɗum, ko ɗum ɗon o neera. O anndaa yawre, yawagol mo ko ba. Awa, ko ɗum ɗon woni ɗum ɗon woni. Ɗum ɗon. Ɓay ɗum ko ɗum duwaa mo debbo. Arsika ma ko ɗum heɓata arsika ma, ko ɗum heɓata ɗum fof. Tigi anndaa mo ko ba, ko mo ko ba. Paykun ko paykun. Ko noon paykun haaniri bonirde. Maanaa mi feri, mo dansi lan mi jiwonge men, awa, Allah yoɓ on ko ɗum. Allahumma amin. Lorti ma Allah fatta. Allahumma amin. Allah woto ƴettu yona. Amin. Allah hokkoto kawtal ko nafata mo aduna. Allahumma amin. Onon kadi on jaaraama. Awa. Awa, Allah jaabi duwaaji. Awa, jooni, mi jowno tun mi raɓol ɗo. Awa. On jaaraama. Awa, albarka men nani. Awa. Haare men ɗowtaali on. Awa. Jaaraama, buy albarka men. Awa. Awa, albarka men fota. Awa, on jaaraama. Awa. Min a wata ɗango, billahi, ñanden ta ne, ñanden ta Aliou mi yewtuma ka kawam. Mi yeyete barki ki Allah. Min sida huɗa, min lan huɗa ɓuri kuddindironira ne, est-ce que a faami? A wata min jeebugol famille an on jiiɓaɓe ndir jamen ɗi. Na non goɗɗo waɗi koy. Parce que ko min ƴetti kun jum famille ke la yurmitino mi naɓi kun to. Ala ko waɗa. Hari wota ko ya wona ka famille ma, ala famille. Ha? Ala famille. Seɗa ya ukko e ɓeya. Ñande ta mi tuma ka to mi yalay ɗe koyɗe ma. Ɗe, mi taƴay ɗe tumbo. Ay, ko koppi ɗi yarta. Ko mi piiji ni. Sa gayni do andinala mi jaɓani. A gayni. Min mi gaynta. Vraiment ko buy wonɗa beppi. Mi waɗa wiide beppeeri koy. Min ta fillal ma wigol lan kon beppeeri. Aga ɓaya woli. Min ta fillal ma wigol lan kon beppeeri. Keranta ombo. A wowli. Sa wowli seeɗa, abbaɗan wowla seeɗa. Min mi kero mi yehi ka kawo ma, min kiwite maɓɓe ɓe ton, ɓe foppo ma. A mi ukka yiite ma ɗum kadi. A faami? En ari en fotti ɗo, hiɗa haala ɗo ñolmaña. Min miɗa wiide en fottay tun so waɗa ko faalɗa kon. Est-ce que a faami? Min a mari a ta tindi kala, mi beebinta ñaama. Min sa beebini la ne, sa beebini la ne. Ko yarɗa wa beebina yimɓe. Mo yiɗira mo wa beebina. Jooni, min ɗo ko mi waɗuma ɗo. Ñande kadi ko ɗo fuɗɗete ya sikka, mi wallete min ko hakkille. Haala tinno fii uddugol. Ɗo ya uddude, haɗi waɗa ko watta kon ɗo. Terre à terre, bo taala ɗo. Si tawi ɗa hooli hoore ma. Jooni yennan nene awa. Mi waɗi ko ɓuri wonnugo. Yennan nene. Yenu kiite kaw. Non, ko fenaade jokkuɗa, a fenay, a fenay Aliou. A fenay. Noddami ɗo téléphone, sa iwali to mi waɗa ɗum ɗo. Ko pourquoi no waɗi? Ko ɗum iwanɗa? Ko ɗum iwanɗa? Waɗi noon. Ko ɓa wulina. Ko ɗum iwanɗa? A wulina. A wulina. Figiyagal ƴetta. A wulina, ƴetta ɓiɓɓe ɓe nanabgol ko kaw mum fenaade. Ko nene gooto. Kaw ma haalnaali ma ko kewo. An gela wona ko nene gooto. O haalnaali ma ko kelondire. On fami. Ko an kelondire makko. Oɗo fiyalla yan. Kaw ma hino jooɗi ɗon golle makko kelagol jiwɓe yimɓe. Ça veut dire quoi ça? A min mi haalante billa wallahi ne. Min ɗa fetira fetira ma mille fois. Min si miɗo haajani ngo mi naati an ka hombo. An ka hombo min. Aliou, an ka hombo. Ko a dégagé ɗo. Aliou, Aliou, hey, hey. Feti min miɗo feti. Min tala mara kirbu ma. Ɗo yandi fiyalla. Min tala mara kirbu ma. Noddami téléphone. Min sa wi ɗa jalbi maɗa, huɓɓi maɗa, yehi ƴetto piiji. Mi anndi ko a watti ko. Non, non, piiji fuu, sinema, ina la, c'est moi. Aliou, mi yiɗa memgol ma ni, mi yiɗa quoi. Nokkondirɗo, mi yiɗa memgol ma quoi. Mi yiɗa goɗɗo mo halɓa tun. Ka sikkude ko wonnoɗa wode kon téléphone, comme il y avait distance entre nous. Jooni noon eɗen ɗo terre à terre. Il y a personne qui va me séparer. Abi, a wadde ñaamude bakki ne. Immoɗa yandi fi Allah. Min ngam mi alaa perdugol temps. Min a perdade ɓay mi yewta ko faama haalande ko. Réagi, waɗa réagi. Mi yewta ko faama haalande ko naata e ndu norma yalta e ndu. Ñande Allah, ñande Allah walluma, billahi wallahi, haa derayiɗa. Derayiɗa e an. Dera waɗa an ban. Mi ittata on tudde Allah, ma aɗa jahanna. An ko an tagimi. An. Ko an tagimi. Mi alaa ko mi wona. A fenay, a waata ittude wonki. Fallait me toucher, tu vois. A waata ittude wonki, Aliou, a fenay. Kiwite kaw ma, immo ɗan ko a fenay. Billa wa hokkude yite min kadi kaw ma. A fenay, Aliou. Min noon sa innira mi. A fenay. Wolti kadi. Billa a fenay. Wolti kadi. Min a fenay. Min sa fo. Min an andi. Mi ani haala. A fisirila mi ñaamirta ñiiri. Wondila. Kiwite kaw ma. Mi hokka yite kaw ma min kadi. Ndoleeri gorko ko yaata daro e galle yimɓe waɗa ɗuma. Ɓay to Lamarana, a wii Lamarana si ko miñan ma, a sokkoto Lamarana. On a memirta mo ñaade no juuɗe. Daaru tun gorko no yaata. Sa yi bepperi ko yaa ƴumo. Daaru boy ma inna invitation pileeti. Habo wari. A faami? Mi neeɓiima jeejugol, mi ɓanni ɗo fof ɗa anndi. Parce que min noon wonde waddani ɗum. Fii Allah waɗa sabu Allah. Parce que mi tuubaniima haa feƴƴiti. Mi anndi kono fii ɗum noon mo selu ɗum ɗon tan mi salaaki fii yo ɗum ɗon. Mi anndi min weli. Huunde men? Min fii ma laal, a on tigi alaa ko woni ko wona. Mais comment? An tigi ɗan principe mo rondi ko. Ayte min ɗum ɗon. Parce que debbo ko dewgal, a faami? Ko woni ni tawi ɗo goɗɗo teddintaama ko yaasi. On si a jombaama ni, goɗɗo sustaama yawaade. Debbo ko mo dewgal. Ɗo ni si a jombaama, goɗɗo sustaama yawaade ko yaasi. Ko sabu ɗum min ma haalande. Ɗum ɗo ko mi salaaki. A faami? Jombe nde mi salaaki. Mais mi haggoto seeɗa, parce que iɗa anndi Aliou Miɗa sali, alaa na jaɓande. Mi salaaki, Aliou ina anndi neeɓaali ko iwɗo. Sa ɗum ni, non, mi salaaki. Écoute-moi, s'il te plaît. Min a wiɗo kam faameno la. A faami? Parce que anndi grand jama an ɗo ni, ɓay nan feno, nan yiɗi ko jitta makko mo yiɗi la, mo faala lan jom. Ɗum non. An bo, an tigi ɗa anndi Aliou neeɓaali ko iwɗo. Ɗin tas ɗiɗon fof nan jogiti. Ɗiɗo ko min wara mi ronkoto ittugol. Parce que iɗa anndi Aliou ko hunnoɗo, ndeke kala menacé no la, menace grand jama, ma grand jama ñam. Watti ah, ɗo ko mi anndaa ɗum. A faami? Ok, ko ɗum noon min noon. Fii Allah yewto grand jama yo abboto. Ko min mi yewta mo. Ko ma mi jaɓan men. Mi salaaki mi jaɓay. Kono ko ma mi yewtude e Biran. Mi yewtude e Aliou. A faami? Mi warta tun innugol awa na faalaama men jombidira ɗo. Habi mi nani ma hunde o ten. Aliou, o famille on okki. Famille on okkaali. Ko ɗum noon mi haalande ma. Mais famille on fof ɗum anndi min e Aliou meɗen inni men jombidira. A faami? Kono mi warta tun o cali mi cikko ko. Yo non, ɓay non ko saati ko laataaki. Anndi ko no mi faala. Min gasa lawta. Yawto, mi miijito fii Allah. Parce que Abi, mi jeejete saloɗa. Mi salaaki ko yo jaɓanan ko lawonɗa. Ko yo jaɓanan ko mi faala kon. Ko mi faala. Koye mi miijitoto. Fii Allah acce. Ɗum mi ɗum waɗi miijitaade. Suuba mi haala e ɗum hakkuɗan hila miijitaade. Ɗum ɗigel min e an hakkata. Haldi fii mariage. Ko ɗum noon kadi kalkirta. Ɗo ko mo a yawon noon kontude. Duuɓi jeɗɗo min Aliou. Min Aliou, depuis min woni to, o tawi minen hadde fii Allah. Fii Allah, an kadi faaman. Na wiide an a faamay lan, haalna grand joma. Mais an e grand joma, so gooto alaa lan faamde, ɗum noon no metti sifaade. Billahi. Ça fait hoorande no musude lan. Ɗo ma sela weloowo ma. Allah giɗo. Si min ni mi yiɗaa Lamarana, haray min tigi mi feni. Kono ko woni, Aliou arii ɗo, alaa ko mankaali la respect. Haa hannde o yehi. Si mi wowlanii jooni kun jooni Lamarana, kadi miɗo faalaa mo. Taw si o wi'ay mo faalaa lan. Yo mi wowlan mo, mi lannditoo kadi kaa yo mi habbo. Ɓen nay non mo yi'i ko faalaa wowlaali, haray ko komoyaagal. Allo, Jaaja. Salamu aleykum. Alaa to. Hoyno? Aliou gooto? Habbi. Aliou ko honɗum faalaa tigi, tigi, tigi? O fotto e kaawu e, min mi anndaali ɗum. Min si mi annduno ɗum, min nayno kaawu yo ɓe jogondir ton. Hara ko gorko e gorko, ko ɓe wiyata ko gooto e gooto ko neene felete, ɓe fottayno ɓe koɓɓa. Ella waɗaali. Jiwun kun no e jam. Mo e jam. Mi yewtii mo ɗo fii jannde makko ne, min mi yewtii mo. So selii jannde makko nden fii miijo, gere worɓe, dewle ko laatotaako, o perdinii hoore makko. Hannde, hannde en fow ɗen sutii banndiraaɓe men buy no jommbeede ɗo. Woɓɓe ko jommbirta ɓe ko darnde e ŋari. Lannay tun ɓe dampa on tigi. Si tawii non ɗa janngi maa ɗa jogii métier um maa kun ko foti e fandude, a taway a surrii, a surroto. Awa. Jooni Alla alaa. Alla neli paygu ngun ɗo ka Carrefour no yewɗo. Ɗum paɗe an ngono ɗo mo yawno waɗangol la laabi siré on kon. How are you, baby? Mi anndaali. Maa mi haalani mo ɓe jogondirayno. Kanko non waɗi. Si naa ɗum, ɗi ko mbiɗa tan goɗɗo tan. Hey, an hey! A wonɓe duulaade hey! Nene Lamaran hey! Ala, an ari, ari tu. Mi yawana to wonno. Ko min ɗo yaade. Ah, koy jam. Ko min haali. Mi ari. An a feete woni ka ko nu nangu ma, Aliou. Jooni ko mi wonɗa innude an. Hi? Abbo tun yewten. Min nan taw man, fi on. Awa feeti non few. A lanni non feetude wenge wengen non. Ko mi wonɗa wiide an, ayne goreejo ma. Abbo tun mi yewte ka. Hi? Ko en gore, ka hiɗa sikkude fii hii, ko a suka kellen bellen, a waɗa waawayla waɗde goɗɗum. Hii? Wini, on gayni sonko. Ka ko nde feetere naate ma. Awa, on gayni sonko. Mi gaynaali to. Awa. Mi gaynaali na Aliou mo mi anndi on ni. Awa jooni bewre ma nden feeti. Ka ko hon naate nder ma? Ne? Ko naati e nder an ko mi hollay on ɗum. Hee. Miɗo feeti, min miɗo feeti ɓuri on mille fois ta. Awa hollam feetere. No waɗi suuku suuku mon on haa mi arti. Awa heɗo non mi yewte ka anndaano. Wo ko an yewji o heɓita. Yen no ben inni on onon hannde kadi. Heɗo mi yewta ma ka. Sa woli si mi cukkaali gite ma ɗe hara ɗuɗa ko mi anndi. Heɗo non mi yewta ma. On to on ɗon kellaade ɗo. Allahu akbar. Heɗo non mi yewta mi. En a inni yo mi i Konakiri. Naafigi naaru baaba dawaaɗi yaa ko wonduɗaa kon. Tawi an Konakiri ton mi arti. Mi yewtete non huunde wootere hannde mi fillitotaako koy kadi. On jiwo ma si mi jombani mo. Si mi jombirani mo doy, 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 hara fof no jala. Mi jombama hara fof no seeki gite mum ngalɗi. Est-ce que ɗa hooliɗo? Jooni lan habbi han jombamo. Ok. Minan habbi han jombamo Aliou. Te ko ni jiwo jombirte naade. Minan habbi han jomba o jiwo. Ay min on Allah holluma. Min ko mi hi'e yawe ete juura. Mi anndinte noon, ken ko ken. Ken ko ƴoyre, kono ken keti ken ko ɗayre. Moko ba si mi weƴƴi ko ɗa bette o hulɓinoto. Nan. Ko pellet. Ɓay noon an hewti ko pellet. A woni moko ba. Kono a suɓaali ko joɗɗa. A suɓaali ko waɗa. C'est-à-dire, hiɗa ukki tun e pilon palanje. Kono hiɗen ka tourne. Mi haalani man ɗo. Ñande kala ñande fottutuɗen. Si tawi, si mi haalanima, si en fotti, Aliou Baba, ƴette la hukka ka nde tetekkima. Si en fotti, a ƴette la hukka ka nde tetekkima. Ɓanan ni feetude. Ala, ko ɗum min ala ni feetude. Ka ko ɓanan jala mane. Mi beebinte goy. Beebina. Mi beebinte goy. Ko ɗum mi faala, ko ya beebina. Aliou. Beebina. Forcé jombu. Mi beebinte ɓe. Forcé jombu. Bo tun. Hey, awa jom biyanaadi. Mi beebinte ɓe. Min a jom biyanaadi. Forcé jombu. Awa biya. Biya ba ko ɗum faala. Jiwo ko ni hiɗirte. Ka ko mbo innu ba ko ni jombirte. Hi? Si mi beebiniima jooni, ɓen nan miɗo beebini. Beebina. Mi faala jooni. Beebina. Ko ɗum ɗon ko jokkuɗaa. Kono o jiwo ɗo, wuttu on ndu. A jombataa oo ɗo. Fooke hara wallini.